بسم الله الرحمن الرحيم هاري باو دو اتغول يا كدوريجو في يوم دارامو دون هاري كومو دي ساتنو دي مويا مويا كو اما هارا كو نتان كي هودي دون يا كدوريجو هودي دون نو ودو ديري ما كدوريجو ودو دون تيغري هينو متيا دي ما كو هينا دون اما نون كو زمان مي دوني ني غولي تيرغول او دارو دون جوني وني هون دي ساكيتي دي مويا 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 دي تاونو هوي piji wode di ha hida e dure jo ma piji daro jidin joni duudi ko noneji duududi sakitike kadi ko do wadi himbe ben no hani renta gole dum do rentina dum kadi de tawno joni dure ben ino gollitirde di alaaji fewdi di do ni ni de tawno technology on addike joni be gollitirde mo bayno heewi e groupaji e mojobe de tawata imma ka WhatsApp ma dum ka Telegram ma ko nande mudum ma hay ka SMS ka windindirte ko dum tigiri jor be gollitirde no way wonde kene kene ka tele hibe mari programme ji ka tele tum nyande wo nyande leer karijo durejo karijo are ko ya noddu tum wola inde manen o wolna ma an ko ni yentir man fe irta ma dum do dum do hebete ma hebay dum do dum do no himbe ben andiri non daro ko wona noon kadi ka téléphone ji ɓe woodi numéro ji ɗi noddata ɓe direct hara ka hakkunde maɓɓe ka téléphone foti ko vidéo foti ko wona vidéo wolna no ndaaro on andira noon joni ɗum ɗo woni hunde sakitede hakkunde yimɓe ɓen yimɓe ɓen noono duwa andude ɗum ɗo ko hunde hulɓinide moƴƴa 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 noon nde tawno nelaɗo meɗen on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki kala on neɗɗanke yowɗo ka dureje on ndaaro hara o yowu tun daaro allah subhanahu wa taala on jaɓantamo julde makko nden balɗe capannayyi allahu akbar ɗum ɗo hara o yowu tun daaro boy imma o gongini ma o gonginali makko nande muɗum so yehi tun ka durejo on allahu subhanahu wa taala on jaɓantamo balɗe capannayyi julde nde o juuli ɗum ɗo ko hunde masibo mawnugo ko ɓuri mawnude ɗum ɗo nenaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki kala o yowɗo ka dureje on daaro o gonginimo ko woni ko wolude o gonginimo ko woni ko wolde hare o yeddi ko nelaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam nulira ko bimana hare o yeddi dina kam kono o yeddugol dina kam hare o yalti ka dina islam allahu akbar ko ɗum waɗi musidɓe julɓe tedduɓe yimɓe ɓen no duwarintade nde hunde ɗo ko hunde masibore ko hunde shirke ɗum ɗo yinte shirku nde tawno ɓe wonɓe wadde ɗum ko nodditiɓe hiɓe andi ko wirni kon e helle anda ko wirdi si wona allahu subhanahu wa taala on joni an kadi si oɗo neɗɗanke nodditike himo andi ko wirni an kadi a yehi ka on gontiyare a gonginimo way himo andi ko wirni awa himo andi ko allahu subhanahu wa taala hertori kon ɗum ko hunde masibore noon ko hunde en andi nde ɗo ko hunde duñede goɗɗo ha o yalta ka islam hare yimɓe ɓen no hani renagol ɗum rentina ɗum kadi nde tawno no wodi yimɓe buy wonɓe wadde ɗum hara ko majjere kono noon kadi no wodi woɓɓe wonɓe wadde hara ɓe andi way ɗum ɗo ko shirke ma ɗum ɗo ko hunde haɗande ni kono noon hino wodi kadi woɓɓe ɓe anda hare kala mo anda no hana andinede kala wonɗo wadde ɗum foti himo andi o anda yo eto tuba o rutto ka allahu subhanahu wa taala on o acca waɗugol ɗum ɗo ko hunde shirku ni hunde mawnude ko wona noon kadi no wodi waɗeɓe ɗum ɓennami essayay woni essayugol ala e ɗum essayugol ala e ɗum wodi woɓɓe inna a sabijo mi dara ɗo barnamije goto mi nodda mi wolnaɓe ko ya woltu inde ma nde ma sawoni inde ma nde no wawi wonde ɓe inna an ko nene makko karejo babe ma karejo ɗum ɗoɗo heɓete yonterde woɓɓe inna sabimi essaya ma mi nodda ma ɗum mi janga ka journoji ɓayno wodi kadi ka journoji aray ɗi ɓe si on tigui jangui ɓe wola ɗum nde yonterɗo ɗum ɗo ɗum ɗo waɗe ko nandi e muɗum e allahu subhanahu wa taala no wawi jarribade neɗɗanke on e o wonɗo inde sabbimi dara no wawi jarribade mo nde tawno kala waɗeɗo ɗum yimɓe waɗeɓe ɗum nde tawno iman mabɓe on donna moƴƴa neɗɗo noon mo iman mum donna moƴƴa no weli ɓoylugol e lawol fewmugol ngol ko ɗum waɗi neɗɗanke no duwa woɗɗitade ɗum few wona yen o jarri boto o essayay o
ma dum o wada ngol lawol do to dum do ko shirkuni jama jubbe ko shirkuni mukalla no hani wadita gol dum do.